fo pottital ngal ko pour nomin parorani journée nationale élevage garat ɗo le 22 février 2025 e ko hikka ko Kaolack yonta. ɗum min garno pour wadde préparation commission ngaji ɗi min cuɓo commission ngaji ɗi min dara hono yimɓen paronta en ha aroɓe ta dañta hen hay caɗele goto soɓe jottima e wuuro he. eyyi waɗama ɗo hande commission ngaji 5, commission finance, commission organisation, commission accueil et hébergement, commission sécurité et commission scientifique. eyyi Allah waɗi commission ɓurɗo hen dañ mana kaw men mawɗo men woni kaw Kalidou Ba heynori commission finance woni darta ɗo ngaalu pour affaire journée o no fewri. eyyi sababu gargol président Diomaye Faye wonko mawɗo leydi ndi no ara ɗo e Sénégal fof aranta surtout Kaolack. minen aynaɓe Kaolack fof min nanodiri goni neɗɗo goto mbeɗa yetta Allah mbeɗa yetta aynaɓe. min mbaɗi dande wotere min mbawa jaɓɓade président e yimɓe mum e yimɓe aynaɓe Sénégal e partout ay remoɓe awoɓe e wonɓe fof amin jaɓɓi ɗumen. ɗum kam nane juuɗe Allah min goppata koye amen, min puɗɗoto koye amen haɗo laamu ngu tawri amen fof. kala koɓe mbawi hen amen wallude ko minen kam min mballo koye amen. mi wayno galle sa dañi koɗa so ndiyam hokku ɗum yara wertan ɗum hayso basan wanna ɗum ata ɗum kam min padani ɗum laamu tawde wiyama Kaolack yonta min padani hay goto, min padani hen hay goto, padani e laamu min padani e woɗɓe min paadi koye juuɗe Allah min paaya koye amen min keɓɓo fodɓe ɗo. min ñaagui noon kala garɗo yo Allah addu ɗum e jaam nawta ɗum e jaam. mbiyami Kaolack naaɓe yo daaro keɓɓo hoɗɓe jalta cuuɗi mumen totta hoɗɓe ɓe ummo jaɓɓo hoɗɓe e teddugal e teraga. ɗum mbimi e aynaɓe Sénégal, aynaɓe région de Kaolack yoɓe mbaɗa hen doole mabɓe juuɗe mabɓe foof yoɓe daaro inchallah.